Assalamu alaikum bandiraɓe halpularen wiyoɓe mbimami bisimilla mon ɗo e nder télévision mon ɗon Pindi TV no dañir toon roɓindu jaydeli noon saaha foof walla mbiyen subaka foof ɗo e nder Pindi TV oɗon jaada hen Aissata Ndiaye e tan mo ganduɗa woni Amadou An walla Amadou Moussa An ko wiide mon tan bisimilla mon haade fuɗɗade noon ko dañde weltare mawde tan e ɓe ganduɗa woni fettoɓe leydi meɗen coftal ɓalli caggal nde ganduɗa hanki eɓe jeehi final ñagade Allah tan e duwaw yo Allah rokkuɓe ɗum ko ganduɗa woni ndam e match moɓe payo woni final pandaɗo Amadou bisimilla ma no balduɗa e no weekend ma waɗi bani ba vraiment ko weekend mo ganduɗa ko weltare mawde ko kalɗa joni ko woni ko fate banggue nguɗo polgu hanki ngu Sénégal dañi e dow la Tunisie yaɓani ko wiyete final ɗum ɗon noon eɗen gandi mayen tawɗum e nder jeyande yeeso Allah jaaɓi ko caggal salminde bandiraɓe ko jarundeɓe e kettogol mabɓe kala e saaha ko noon tan ɗo e nder Pindi TV ko dañde weltare omo ganduɗa woni Samba Diop e équipe muɗum caggal ɗum noon en natatane ko tagui men ummade ko woni roɓɓindu jaydeli ɗi hande noon fuɗɗete koye Vox Populi tigi no mbiɗani ko noon jayde ganduɗa nde ko jayde Vox Populi ene wayno kañumne tan ari koko yowiti ko Sénégal naɓe guuri guila hanki fewde ɗo eɗen ɗamini kadi maɓe guurɗum ha aljuma hani caggal aljuma so Allah jaaɓi woni caggal on ɗon final ɗum ɗon noon jayde wini tan ko football baro teddugal leydi men Sénégal toon to CAN 2019 ɓe jawti e dawal bitegal final woni dawal batinigal ɗum noon ari ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi caggal tigui on ɗon final bonnoɗo toon to Mali ɗum sagi noon ɗum tagui noon jayde wi joni o ene wayno tan yonti hankkedi ni ko équipe nationale mbo Sénégal ene ƴetta ko yuti ko e ndin ɗon kuɓeeri ɗum ɗon noon woni ko jayde nde wi noon ko caggal ko ganduɗa ko woni Sénégal kay yewtingal ɗon dawal joni kay yonti hankkedi ni koɓe poola ɓe ganduɗa ɓe ko ulluɗi ɓaleji wonande leydi men Sénégal gam ɓe gartirɗo ɗo coupe ɗo e Dakar holitama noon hanki caggal on ɗon victoire laabi ɗi woni tan booli Sénégal ha tengte booli Dakar ene wayno ko gulali e luukali wonande e ɓesguɗi ɗi kala ina kolliri hen weltare mumen goɗɗo kollirɗo weltare mum ko Elhaj Ousseynou Diouf mo ganduɗa kañum kay waɗino hen gueɗe mantiniɗe ko yetti on ɗon fannu o holiti wonde ina wayno hande kay oɗo saaha sukaɓe woni miñiraɓe makko ɓe kay ne wayno tigui jobtinima mabɓe ko yewti ko e hakkude mabɓe e dowla Tunisie konguɗi Aliou Cissé ina tawe e nder nden ɗon jani witede Vox Populi kanko noon kiblino baro teddugal leydi men Sénégal holiti wonde ina wayno ɓe jettima ko yewti ko e final ɓe jeehi to woɗɗi ko gonkono tan yo yimɓe paam ko muusi e ko tiiɗi nana yesso mabɓe Krépin Diatta holiti wonde joni ma mbar gueɗal mantinigal tan beele kay eɓe jewta e dawal bitegal hono addude on ɗon coupe ɗo e Dakar caggal kitale sappo e jeeɗiɗi Sénégal yeehi kadi final le quotidien oɗo subaka hande kañumne kadi ko hen tan ari Aissatou ene wayno tan titonde ko wotere nde tawno ko weltare mawde e Sénégal hande wondi jayde noon wi ko CAN 2019 le Sénégal ene wayno yettima tan e dawal bitegal final duuɓi sappo e jeeɗiɗi caggal muɗum jayde noon e titre muɗum mawɗo e gon hello wi ko Allahu Akbar non ko gam wadde ha joni gam sengade ko yewti ko e VAR woni vidéo arbitrage ko yewti ko e on ɗon fannu holtam noon wonde ko baroɗɗe kay joni maɓe e poto e dowla Algérie kono kay tawi tawsotaki ɗum omo ganduɗa o ko Kalidou Koulibaly Aliou Cissé kañum holliti wonde ko huninoma manaw Sénégal e dawal bitegal final Alain Giresse mo ganduɗa kam woni keblinowo kippu mo dowla Tunisie o holliti wonde Aliou Cissé ma gagne on ɗon CAN artir ɗum ɗo e Dakar hollitama noon wonde jayde wi ko Macky Sall ma joue final L'Observateur nden ɗon jayde ko jayde groupe Futur Média jayde noon ene wayno kañum arti e ko ganduɗa ko woni oɗon fannu hayso tawi windi e kelle goɗɗe kono tan en kalat ko fate banggue ko ɓuuri ko mantinade e oɗo subaka hande woni ko CAN 2019 to banggue football leydi men Sénégal qualifié dawal bitegal final dawal batinigal jayde noon windi ne wayno ko Sénégal tan o saaha nana e dow kammuji ɗi kala jayde holliri weltare mo ganduɗa o ko Aliou Cissé kam e sukaɓe muɗum hollitama noon nder on ɗon match suba woni petto mantiniɗo ko Alfred Gomis Le Témoin
nden ɗon jayde arti walla ari ko witi ko e titre ji ɗi kala e oɗo subaka hannde woni nde ɗo jayde ganduɗa wiyete ko le témoin kayren kadi nde ari e ko fate banggue on ɗon fannu ɓe kolti wonde kay ko baroɗɗe ma kiwodir e Fenech naɓe ɓe Algérie wonata ko aljuma paaɗo baroɗɗe noon ne wayno jawti e dawal bitegal final duuɓi sappo e jeeɗiɗi caggal muɗum holitama wonde ɓe puuli ko dowla Tunisie loggol gotol e ndiga ɗum ɗon noon teskama kadi e boli Dakar e boli leydi ndi kala e kuuɓal wonde kay ko ɓesguji ɗi kala jalti ina kollira weltare munen hayni toon to palais de la république ene wayno gulale luukali jettinoma toon kono tan ene wayno dame hono on ɗon galle lamorɗo koko udda haɗa toon yettade ɓeɓe ganduɗa ɓe ko arnoɓe ene gulla jande noon holliti wonde ene haalana yimɓe holko saabi palais ɗe gudda gam hadde yimɓeɓe e yettade ɗin ɗon grille woni ko jayde arti oɗo subaka hannde Rewmi Quotidien Rewmi Quotidien e oɗo subaka hannde kañumne kay ko hen tan arti ko yewti ko e dawal bitegal coftal balli to banggue football CAN Égypte 2019 Sénégal yewti e dawal bitegal final duuɓi sappo e jeeɗiɗi caggal muɗum holtam noon wayno ko match tigui musɗo no fewi ko match mo ganduɗa o heewi sikki sakka heewi kadi miijoji kam e ɗaminare kono tan ene wayno polgu hotani baro teddugal leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde windi ene wayno ko polgu tigui mantinigu Alfred Gomis gardien de but leydi men Sénégal holitama wonde kañum tan suba woni homme du match woni tan ɓurɗo mantinade ko witti on ɗon match Kalidou Koulibaly kañum fettata oɗo final poɗɗo wadde hakkude leydi men Sénégal e leydi Algérie aljuma paaɗo Tribune ko way noon tan La Tribune o subaka ha hande kañumne ko hen tan tigui yabbi ɗo feloɗe ɗo jani kala jabbi ko ɗon tigui ɓe jabbi kamɓene ɓe garti tigui on ɗon historique woni baro teddugal leydi men Sénégal CAN 2019 duuɓi sappo e jeeɗiɗi caggal l'épopée de 2002 toon to Mali Kalidou Koulibaly noon ne wayno koko yowa woni koko waɗa suspendu Sénégal noon jayde wi ko wasi jagorɗo muɗum kalfinade ko fate banggue nden ko woni le Sénégal perd son ministre de la défense holitama noon wonde koko yewti ko e golle walla mbiyen ko tellade yimɓeɓe e boli wuuro lamorko ngo hono Dakar ina kollira weltare munen ɗum woni ko teska e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal Aliou Cissé holliti wonde mi hunima mami naw Sénégal toon to final tene kadi Allah waɗi ɗum ɗon laatima woni ko jayde windi ko konguɗo Aliou Cissé hollitama noon wonde ko yetti ko e prime woni mbiyen ko fate banggue prime de qualification on ɗon hollitama ene waɗa e tabal fodde e million ngaji sappo e copraji men CFA ɗum noon ko kala jour ma heɓ ɗum so gueno haji ko wona ɗum ko coftal ɓalli keddortoɗen eɗen gandi ko football o yejjitani yimɓeɓe ko fate banggue lamba hakkude mo ganduɗa ko Lac de Guiers 2 e Boynia 2 holitama no wonde ko combat mo ganduɗa o combat ɓurɗo tigui joni o hamnade saabu kay goto mabɓe kala heeɓi ko tolni e avertissement ji 5 ɗum saabi noon combat o ala ko wiyete ko hono verdict ala verdict kono match Sénégal o waɗi verdict ɗum noon ko stade ene waɗi verdict machallah kadi ko verdict baɗɗo fayida tawde kay woni ko polgu hotande baro teddugal leydi men Sénégal jayde e stade nde ganduɗa adori arde e kala subaka koko yuti ko to banggue football woni coftal balli CAN 2019 Sénégal Tunisie gotel e ndiga photo ɓe ganduɗa ɓe ko photo fettoɓe meɗen woni omo ganduɗa ko Mbaye Diagne omo ganduɗa kadi ko Kalidou Koulibaly e Mbaye Niang omo ganduɗa ko capitaine d' équipe nationale du Sénégal woni Cheikhou Kouyaté e Diaw Baldé Keita holtam no wonde ko Sénégal kay yettima e dawal batinigal hono onnongal dawal bitegal final kono tan maɓe tawoy toon mo ganduɗa ko équipe biteɗo Algérie wonata ko aljuma paaɗo Aliou Cissé holliti wonde kañum kay ne wayno wino ma waɗan Sénégal honno ɓe banno toon to Mali e 2002 so yaade final kanko Aliou Cissé ni hollitama wonde omo jogui tan tabal gotal gam tawtude biteɗo El Gohari kame e Stéphane Kishi gam kay joni o nadde e nder dawal bitegal histoire Belmadi kam woni hono gardiɗo kippu d'Algérie holliti wonde kamɓe kay maɓe kay kaaɓe haaɓe nawa ndiɗon kuberi toon to Algérie holtama noon wonde ko hol tabal walla ko hol gollal battegal ha joni o lomto Kalidou Koulibaly ene wayno hebte saabu on ɗon ko jawaɗo jande noon waɗi ko namdal so tawi ko jabol ɓiɓe Sénégal naɓe ene keeɗi e joni o hollitama noon wonde ne wayno ko Alfred Gomis kañum tan joni o jogui ganguji kanŋe ene wayno Aissatou ɗum
ɗum ɗo woni ko uddi jayndeji men oɗo subaka hannde ɗum woni ko uddi jayndeli men walla ruwiye roɓindu jayndeli ko ɗon tan gasi ha laaɓi jar hono noon bandiraɓe no dañirton subaka foof gueɗe rendo walla mbiyan tan ɗum ko ganduɗa woni yiyete woni gueɗe rendo ha joni tan walla fait divers mon noon hande koye rewmi woni rewmi quotidien ɗum noon ko sukaɓe ɓe ganduɗa tan ina naate e maaje walla mbiyan waasi pittali mumen e nder maaje joolima sukaɓe yooliɓe e kadi ɓe ganduɗa ko tan nawoɓe sukaɓe walla mbiyan wujjoɓe sukaɓe ɗum noon woni ko ganduɗa koko hawni ina heewe nder leydi meɗen walla ina taari Afrique sukaɓe ganduɗa ina nawe jignaɓe mumen natta yiide ɗumen tawa ko mawɓe hellifaɓe tigui nawi ɓe jeeyoye ɓe nawe terde pittali mumen Amadou ɗum woni ko hawni ɗum noon kewi ko to ganduɗa koye maaje Mauritanie ɗe ko toon ɓe nanga ko hunde ganduɗa ene teska no mbiɗa ni e nder leydi Sénégal ha tengti Afrique won hen nawirtaɓe ne wayno ko funtudeɓe to banggue gaare min nawmon toon to Espagne toon to Europe saabu noon ha sukaɓe Allah munen yidde yaade e on tuma jomumen ne wayno namde kalis ko tolni e million walla e ko jaasi ɗum jomumen nawe noon ha e nder maaje cikke mataw jettima walla kolle manam jettima ɗo payɗo tawi wona manam jettaki ɗum noon ne addi caɗele no fewi ɗum woni ko woni e nder jayde nde ɗo rewmi ha joni tan ɓene ko sukaɓe ɓe gandani jooli to Kaffrine so oɗo saaha yonti noon ganduɗa ko nguleyki sukaɓe ne kewa dogande ɗum ko ganduɗa woni maaje ɗe ɗum noon ina addana ɓe caɗele maaje mawɗe ɗe ko wayno gueeƴe ko way noon ɗum noon ne adda caɗele sukaɓe ɓe ha mbasa hen pittali mumen ɗum ne muusi seeɗa Amadou saabu oɗo saaha sukaɓe ne kewi yaade tawa ni jignaɓe tinani ko ɗum woni ko kalɗa joni joni ko randi oɗo saaha so heedi ko nguleyki ne wayno teskete e nder guure mawɗe ha tengti ko wayno Kaffrine en Dakar en Thiès en e guure mawɗe baɗi noon saabi noon sukaɓe jalta tan ɓe jaaha ɓe ƴiiwoya ngol ɗon ɓuuɓol kono noon kam ko wiide tan jinnaɓe wadde mabɓe erango wonde sukaɓe poti tan ko renede ayne ɓe keddo e galleji ɗi e place mabɓe wona toon to maaje ɗe wona toon kadi to beddaji ɗi wona toon to maaje ɗe wona e beddaji sukaɓe yo ndene mone fo tawde ko denaɗo ha wawi dañde sukaɓe kañumne yo rutto watta hakkille e sukaɓe muɗum hoto haydara jaran ɗum saabu ɗo joni Amadou aɗa andi téléphone uji ina adda caɗele seeɗa ina jeeya ko addata caɗele a wonata téléphone tima hen ha ɓi a andata ko woni e dow mum a anda beele nana bonna anda beele nane e nder galle walla ala e nder galle ɗum foof koko hawni yo yimɓe mbattu haqqillaji mumen kadi mumen usta seeɗa téléphone uji walla hay sa woni téléphone ma yo sukaɓe ma gone yeeso ma kam tawaɗa andi ɓeeɗo nani e nder galle ne hawni ko noon foti wonde andi gonɗen koye temps de vacances mbiye sukaɓe yo gacci par caggal lebbi jeenayyi ne gone école aji ɗi yo gacci jaaha janggoya walla yo gacci jaaha pijoya ɗum ɗon kadi aussi ko hunde ganduɗa ni foti watten hakkillaji jarama Amadou ko ɗo tan gasi ha laaɓi ceerno ɓindu jaydeli mum uddi gueɗe rendo kadi gasi ha laaɓi tottat mon tan rendez vous walla erago ɗum ko ganduɗa woni janggo so Allahu lamɗo jeeyi e jaaɓi e oɗo saaha kay ko wiide tan dañde weltare omo ganduɗa woni Samba Diop kettunoɗo e caggal caméra ji ɗi on jarama bandiraɓe ha lawol gongol